yo wuro ngo andi par ce que kala darde makko woni koye communication so ndi communication ko wiyete hollitde aduna o ɗo mbawɗa wonde fof jomumen nganduma min mbawa wiide ɗen limta ko waɗi kono kam ko waɗi ko ene heewi famɗade jaaɗo noon ha sosi radio ngo innira tudde dumango e gelloje wona hunde famɗude noon mi wawa wiide mbiɗa junno hen ko yidde tan andude holko rendini men ɗo hannde ɗum woni sababu ndendin ɗo men ɗo hannde ɗum noon ko o miiji e bandiraɓe makko yo jokkodiri wonde holko wawi wadde ko waɗata ko noon famɗa hen o wi noon omo adda kuɗolɗe janguirteɗe ko wayno diggi walla kuɗol e kayi omo rokka ɗum tuldinade école tulde omo rokka ɗum école abbay e ɓeydo wuro min garta hen so Allah jaɓi min ƴimi école o no foti sukaɓe janggata hen o tulde ene wona temen nayyi e capanɗe jeenayyi suka e janggaɗo e école tulde min ƴimi kadi abbay holno foti sukaɓe janggat toon temedere e capanɗe ɗiɗi suka ɓeydo wuurde capantati e joyyi ɗum ɗo fof ɓen garten so Allah jaɓi joni o en kalata programme o no yarata so Allah jaɓi min gudditir ɗum Qur'anul Karim e kawmen walla tani men Mamadou Lawil Sow kanko jangganɓe men Qur'an o so ɗum ɓenni dokken konngol chef de village woni Ba Alassane Adama ma won ko haali hen sen gasni garten won fedde 60 tulɓe fedde jangguinoɓe wiyete l'amicale des enseignants ko tultinaɓe jibinaɓe e ngoɗo wuuro ndendi mbaɗi fedde jangguinoɓe yoɓe gon e gollal manggal e o saaha so ɗum ɓenni dokken hono ko ɓen parent d'élève en kanko président o ma won ko haali hen sen gasni deftinen hen union des jeunes mi yejjiti ko woni ɗo ko o addan kadi sukaɓe fettoɓe guila e paɗe guila e kawas guila e comci fof o soodi guila o soɗannade noon kono noon ɗum ko yejjitani kadi sukaɓe so ɗum ɓenni dokken rewɓe dokken jeeyba mawɗo woni présidente coopérative sen gasni battidirɗen kanko Amadou Boukari e Amadou Coumba kono noon kala ko poɗmi haalde hen kam o refoti wadde sohnajo o kamɓe ndendi golle ɗe e par ce que hende min ceekat kayitaji ndi e ɓe saaha foof emin jii e commande uji ɗi emin jii hen Amadou Coumba emin jii hen Mariame Abdoulaye par firti koko commande ko woni ɗo ko yawnaki kono no moƴƴatno ko taw goto men foof ene jogo kuɗi ɗi ƴeewat holko winda hen kuɗi ɗi holko winda hen échantillon par ce que wona bikka ko windirte tan kasi sukaɓe jogui bikkuji mais e nder bikko won ko siifa hen ko siifa ko ene waɗi fayida ko siifa ko ene nawra wuuro ngo yeeso ko siifa hen ko ene nawa wuuro ngo to woɗɗi ko siifa hen ko ene hokka wuuro ngo mbaddi moƴƴiri ɗum ɗo ko 1976 71 firti ko création wona minen créé minen kam min kawrani hen firti ko temps Abdourahim Dia en ama ceerno en ɓen créé 1976 1960 jafɗon 1971 création association des jeunes de Tulde Dumango ɗum ɗo wonɗo ko natal radio Tulde Dumango firti ko siifa ɗo ko sa naati téléphone ma joni joni a ñoƴƴi ɗum tan addantuma ko radio Tulde Dumango e nder radio ngo noon gueɗe Tulde foof no mbaɗa hen guila rew guila sukaɓe guila darde wuuro ngo ko sosa foof no nder hen firti ko neɗɗo to wawi wonde foof walla kala ko hayso wona tuddinaji hande so heeɓi ɗum so waɗi téléphone mum ene heeɓa kabaruji ɗi foof firti ko wona biko wonko woni ɗon ɗum ɗo ko sukaɓe wuuro ngo natal mabɓe nayi FC Dumango woni hen FC Dumango Tulde o natal pette nde woni ɗo moƴƴi ko waɗa tour yimɓe ƴeewa joni noon jaafoɗon par ce que en tardino wala
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. وصلى الله على نبيه الكريم. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. misalimini gorongo fofu misalimini sukaɓe fofu misalimini rewɓeɓe fofu misalimini ɓenniyankoɓe tulde fof wonɓe France wonɓe États-Unis wonɓe leyɗele goɗɗe fof mi salmini ɗumen mi tekki mi salminama kadi e Amadou Coumba e joom suudu mum saabu ɗum kamɓe jogui oɗo sababu hande addude ɗo oɗo matériel kono affaire jangguirde gandal ko nande dikki e ko nande kayeji hokku ɗum tulde e appay e beeli ɓurɗi ɗum ɗo ko fartani wonko kalɗon ko seeɗa mami refti hen mami refti hen ko affaire so Amadou Coumba waɗi ɗo ɗeɗo golle ɗum wona bulet par ce que neɗɗo ko fesi ko welata ko so fasi ɓurat kanko kamɓe guila ɗum goni ɗo guila o ala haydara guila ɓe ngala haydara guila nden ɗimin gandi ko nafo guila no nafi wuro ngo ɗo tolni fof omo nafa wuro ngo hono ndeɗen tollanno kankoye tuldinaɓe sukaɓe fuɓɓe fof ɗum jibinani tulde alhamdulillahi fonɗo ala hen hande noon ko hande mabɓe la ɓurɗinde kalam son kaali affaire Mariame kadi Abdoulaye ene ari ɗo e tulde e ko tulde ene kadi adi matériel ndew ko foti wonde par ce que ba makko adi windande tuldinaɓe ba walla kam ba makko adi windande tuldinaɓe ADC ɗo e tulde Dubaï eɗen ndini pelle nayyi nden 1962 octobre 62 63 Allah walli hen kadi ɓen fof nanɗo tawa hewɓe mabɓe kam e tawa men guuri tawtorama ɗo joni nde Amadou Sara Baba fedde men ko hen jeeya nanɗo jooɗi Dia Abou Yero ko ɗo jooɗi nanɗo hen jooɗi soko Amadou Boka e ba Oumar ɓe nanɗo jooɗi ba Alassane Adama e nanɗo jooɗi e Mouhamadou Dame Sow en ɗeɗe pele nayyi gadi naddi ɗo e tulde nde waɗi ko baali e ɓurti minen fof ko ba makko adi windande min kanko Mariame Amadou o ɗum noon fof ɗo nemu o so ɗum ɓenni ko Amadou waɗi ko emin jettamo hen ɗum ko miijade sa woni Amérique aɗa ñaama aɗa yara ala ko manquirma aɗa wawno wiide noon galle won kono sa miijimo tulde yo ɓamtu sa miijimo tulde yo ɓamtu sa miijimo sukaɓe yo janggu sa nirdi kayeji e bikuji firti ko aɗa haqqille ma aɗa woni e janggu e oɗo école kadi kamɓe kadi ko heɓe janggi kanko heeɗo janggi kono kala jangguɗo oɗo école jartuɗo oɗo école e foti jogade miijo ko wawi wonde foof ha sinno ko miskala zaratin yo waɗe hen yo waɗe école he par ce que école o minen nde min janggata nde ko jinnaɓe men yaɗa yumoɓe yafaɓe kamɓe mbaɗani min école o ɓe peƴƴi ko leɗɗe ɓe peƴƴi ko cel ɓe gaddi ko fiɓɓitoje ɓe gaddi ko holno ko biri ɓe mbaɗani min caali min gadi janggude ke caali e caali e cek no Amadou Sade wini oɗo table ngal pawɗon kayeji oɗo woni bureau Ablaye Djiby Yam oɗo woni bureau makko omo joguino 15 saison arani kono oɗo ha joni alhamdoulillahi duuɓi capanɗe jeegom hiɓɓi yo école o ko sosa matériel mum nanɗo jooɗi ene waɗi hen yaaɓi kono hande janggunoɓe école ɓe foof hande goni nayeɓe jibini tanni jahdi woni hen jahdi ka e affaire ɗum noon ko yettere Allah yettere ɗum so ɗum ɓenni kadi emin jetta kadi ko mbindi hen ko so mbaɗi association parents élèves association wuuro tulde sukaɓe tulde fuɗɗi ko 71 walla hen woodi puɗɗiɗo ɗum o kadi nanɗo jooɗi ko Abdourahima Dia addi miijo ngo Abdourahima Dia addi miijo ngo woni nden wonno nden haaɗi nden ko association haaɗi kadi ke fedde amen Faydou association o nehimin nehdi moƴƴi taw ko gonga haalte kala jaɓɓude tedde amin kam nehimin nehi muƴi wiide kay mara ko heewani kono ala kay ni gonɗo association mo miijota ko tulde ɗannotoɗo mo aftata ɗum ɗo woodani non ko niidi makko fof ɓe nelde muɗo ko nden ɗum waɗi nden ko yimɓe hana kene kaaɓe yaaha ene beddo kaaƴe ene mbaɗa ɗum ɗo ko nde min mbaɗi association kuule mbaɗata rewɓe worɓe ndin jaaɗa jamma e ñalawma
kewno wuro ngo mbaɗa ɗum ɗon taw ko boni ala nden on saha hay gujjo suusa naatɗi wuro ngo hay neɗɗo goɗɗo ga mo jeeya mo jeehowo koyɗe bonɗe wawa naatde wuro he minen goni gendarme uji wuro ngo minen goni pelle wuro ngo ala ko wawi naatde hen ɗum kadi ko yettere Allah kadi kanko ɗo mon ɗo jooɗi ɗum kadi en mbawi yetde ɗum noon mi arta kadi seeɗa tan e koko Amadou Coumba ko emin mbiya tan kadi ha feere o waɗɗi kadi ha feere holno wiyatno kadi makkiɗen kadi sukaɓe football so Papa Sall wirini e nder fuɗɗode mum wona hande fuɗɗi waɗi ɗum ko ɓooyi waɗi ko ɓurɗum hewdade ɗum noon minen mbiyatan onon wonɓe ladde mbatte haqqillaji wuuro he oɗon mbatti hen no feewi ni so Allah min jawani so jii emin jooɗi ɗo min jeeɗi par ce que won wonɓe ladde ɗum noon emin jetta Allah emin jetto wuro ngo daɗa wuro ngo yoltaki e nder guure ɗum ɗon firti ko darde mon goto mon fof so dañi waɗi galle bamum goto mon fof dañi waɗi intérêt général wuro ngo on mahi dispensaire uji on mahi école aji on mahi jumaji ala ko ketta min haydara ɗum hana wiyata onon ni yo dontin yo ɓiɓɓe mum donti noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi jarama al mofte wontam nannomi tabal kabnal e présidence tambo tara tabal ngal no woodi ha joni e ngal rena ngal ɗo tabal kañum ko hen jeeya par ce que so tabal présidence ene mofta ngal tabalal ko Mauritanie fof janggi hen ɗum noon mbiɗa ñaguini mbattoran e haqqille ngal ɗo tabal ngal hisne duuɓi garoyoji yimɓeɓe fof ganda kam ngal tabal minen min cikkanno ko e sambal o haydi par ce que nde min gari ɗo nde goto fof yi hippama hen fiyama hen kono joni min dañi kabaru goɗɗo ala en fiyama hen enen fof a jarama chef de village onon kala e kuuɓal debbo e gorko cukalel e mawɗo mboɗo haala ɗo e inde président d'honneur amical des enseignants de Tulde Doubango Soko Adama Bokar walla son excellence Soko Adama Bokar kelle mon s'il vous plaît mboɗo haala ɗo kadi inde président de l'amical des enseignants de Tulde Doubango Artal Ba Ousmane Demba l'inspecteur kelle mon s'il vous plaît mboɗo haala ɗo et inde tous les membres de l'amical des enseignants de Tulde et à mon nom personnel mi arta seeɗa chef de village ko haali fate Bamadou Coumba di mise ɗum kam minen vraiment wona préféré depuis qu'on était tout enfant tout petit mise a beaucoup contribué pour le développement de cette localité applaudissements s'il vous plaît donc ça min wona ɗo yam ɗo surprise d'autres ont fait ɗum ko gonga kadi heddi noon kono wini ko journée makko hannde donc kalenden ɗo ko kanko amical des enseignants de Tulde Doubango et Artal créé à Biden en 2008 à la suite d'un constat très amer. 2 écoles fondamentales, 2 sixième années dans les 5 années. Nous enseignants, depuis la création de cette école, il y a le Yurmo Biafo, Ablaye Djibien, Samboloyen, Steno Bokar Soken, Tulde Meda Danji, Odu Adli. Donc, école Tulde déclin. Et nous avons des cours de soutien, des cours de rattrapage au profit des enfants. Amical créé en 2008. Depuis 2008 jusqu'à maintenant 2021, sans discontinuité, on a 2019 et 2020 cours de Covid oblige. Parce que c'est un et 2021, nous avons des cours de conférence, nous sensibilisons sur la baisse des niveaux. Nous avons une conférence le 25 septembre 2021. Et les décisions de mon réponse. Donc, nous avons à son heure, au moment où le niveau des élèves a baissé. Ils n'ont pas ça, ce matériel didactique. Donc, je m'excuse de l'appellation qu'on a eu femme. Madame Ba, Allah Djaram, tout de vous remercie. Après, vous remercie toute la localité de Bogué, tout le département, toute la République vous remercie. Mais voilà, ce journée de nous fait. Mais amical ne jogi plan d'action, mais nous avons madame Yewon, mais nous avons parce que dans le mois prochain, avec des cours de soutien au profit des élèves de 2e et 6e année. On va contacter 4 instituteurs pour le cours du mois prochain, Inch'Allah. Donc, amical,
par ses cotisations et l'appui de son excellence Sonko Adam Bokar, on Kalis Bofnodo, où nous gagnons effectivement démarrer les cours de soutien dans le mois prochain. Donc, Minbadi, notre interlocuteur auprès de la diaspora, il y a une initiative qui est amicale, malgré ses faibles moyens, elle est en va continuer là, mais le système est au niveau local. Il y a des solutions du bas de mat. À ma grande surprise, dans le Burkina Faso, 13% des écoles sont fermées. 5 000 enfants qui jangout parce qu'il y a le terrorisme. Bon, 5 000, 13%, quoi. 5 000 enseignants. Et nous avons numéro 2. Donc profitons-en. Les mamans, les gardiens des foyers, qu'on peut président de Soukad, merci. Jarama président ou secrétaire général? Secrétaire général. Combatten ɗo ko walla ko waɗa ɗo ko wona ko yiɗde siftinde kadi eɗen mbawno arde tan kanko ama o yiyodire chef de village walla parent d'élève o totta ɗumen yarno ko noon yiɗorno kono noon so tawi wayini hen firti ko tulɗinaɓe no président Bal Sane wini eɓe mbaɗa sukaɓe wuuro ngo ne mbaɗa ɗanniɓe ne mbaɗa kono siftinde kadi bonani eɗen mbawi waɗat ɗum koye men mbasen tugnade hay goto mbasen fadde hay goto ɗum ɗo goɗɗo sono ari ne wawi wadde ɗum wuuro ngo machallah ko pelle ɓole goni hen ɗum ko ngoyɗo wuuro tan sa yeehi zorat fedde tuddinaɓe ko dariɓe sa yeehi noktot koɓe dariɓe kono en ñaaga nde mbattat haqqille ko fate jangde mbatten ko foof ɓamtare yo ko jiɗɗon mais ko jangde fuɗɗorto jangde e cellal sen dañi pelle keddiɗe mbaɗa hen juuɗe mumen ene sohli ɗum no fewi surtout des primes so école aji gaari uddude walla composition ngaji mbaɗen des prix ɗum ɗo foof kadi ko ene walla sukaɓe no jangguiri par ce que adda kiram e joni o dokketen konngol dokkete ɗum ko présidente coopérative woni jeeba mo won ko inde mumen nde jonde wona bullete tulɗe ɗum ko ardiyankoɗe amadou coumba min jettima min duwanima min jokki kadi duwaɓe ndeɗo jonde ne woɓe tulɗe saka oɗo école ɗo gonɗe ɗiɗo bakkuji no goowi ɗo ko yettere Allah en jettiri ɗum Allah meɗen yo Allah artiranen ko dawno yon ko dawno jurtu yo Allah waɗanen sutura aduna e laaka min calmini min duwima minen ko min duwotoɓe tan min jettata min duwoto min duwoni won yo Allah waɗat on jarama leyo moƴƴere arde rewɓe seeɗa kamɓe rewɓe eɓe jogui en darde mawde ko fati e parent d'élève uji ɗi plus particulièrement oɗo ɓuuri o jeeya koye bureau he ene saɗi min kam mbiɗa wawi wiide ne saɗi ɓe jeeyata bureau parent d'élève ha tawa hen debbo ka woodani kadi ko active ɗum noon min ñaagi on no duwontoɗomo par ce que ɗum ko belli tan woni ɗon ko haare woni ɗon ko jeeyade woni ɗon kadi kamɓe rewɓe jettenɓe no fewi ko kamɓe goni galleji ɗi kamɓe ndegata sukaɓe koɓe keɓata foof ɗum mbaɗata koye jangde eɓe toppiri sukaɓe no fewi kala koɓe dokka walla kala koɓe keeɓi e dogdu yeyde nana en jardin ngaji foof koye rewɓe mbaɗa foof mbaɗata koye sukaɓe ɗum noon mention spéciale ano maman Alassane Amadou président union des jeunes de Tour du Dubanko assalamu aleykum on calminama moni foof inde mum yettode mum enen mbiya tan alhamdulillah ko weltare mawde dañƴen ɗo nde tawno ɗum ko ɓinguel men walla ɓiɓɓe men gari e men donc ko enen tan goni ɗo no ɓennuɓe mbiri ni mbeɗa haala e dow inde sukaɓe tulde woni union des jeunes yama Amadou Coumba on saaha de woni hen nde wona noon innirano ko ASC wonno fedde doppirinde association sportive et culturelle mais on saaha wonno waylo waɗi e teskade wonde sukaɓe pelle kewe wuuri he ɗum waɗi fedde de en 2005 watta union des jeunes donc Amadou Coumba min keɓtimo darde makko guila nde woni ASC e kadi ha joni sin beelama mbiyen wonde banggue mo heɗno woni banggue sport e gayni saabu ɗum ko Abdourahim ɓi ko woni mbi ali Moutar kañum woni président affaire e sport donc ha joni gal mabɓe heddi
amin mbiya tan hadis goto ne haala ko hadis non gayri sahih o wiya hubbul watan min al iman yidde leydi mum ke imanagal jeeya enen ɓeydi hen wonde yidde wuuro mum aussi ke imanagal jeeya donc Amadou Coum mi yi wuuro ngo yo Allah ɓeydu e yidde makko nde e wuuro ngo enen mbiya donc union des jeunes ene waɗi hande sappo e jeenayi fedde yaade dynamique interne yimɓeɓe machallah sukaɓe ɓe daari pellet ɗe mbaɗa leurs activités kadi union kadi aussi ne waɗa activité ji mum donc amin jiitan kala ɓesgu wuuro ngo bawɗo wadde hon ɗeɗo balle amin bismi ɗum pour yidde sembinde sukaɓe e wawde kadi wawde wallude ko wayni kala neɗɗo woni ɗo wawi hewtude fof yo essaye tan toppitade wuuro ngo o yaari yesso donc gueɗe kewɗe noon min mbiyani wadde ko wattiti ko e onno hawriki covid donc bandiraɓe o hasa assalamu aleykum jarama président bureau parent d'élève wuuro ngo bardi fof mi salmini sababu joƴƴinen ɗo o Amadou Coumba Ali e joom suudu muɗum on jaɓɓama on kognama on mbiyama yo Allah juuno ha juuta e wonde ladde bonani woni bone ko yaade wasa yeeƴade kono noon ɗum Allah ne dandini ɗum alhamdulillahi mbiyete tan ko jibina e ko fagga fof yo Allah waɗ hen barke wonɓe diaspora ɓe alhamdulillahi ɓe tinni kono noon ganden noon diaspora men o diaspora ɓe tuyɗe o ko cukalel e nder diaspora ji Fouta ɗi mi rokka yeru tuldenaɓe ɗanni tan ko les années de crise 89 et après muɗum tawi won wonɓe toon ha keeɓe retraite ha nawi ha janni ko fuutankoɓe ala ko mbaɗani e Fouta wonno ɓooyi toon enen noon ko joni dañƴen diaspora kono ko dañƴi ko kadi en jawani alhamdulillahi eɓe mbaɗa koɓe mbawi yo Allah jurno ha jurno ko wona ɗum ko en kaali hande école fulde enen fof enen ɗo jooɗi kon tabarakallah hande pratiquement école on yaade ɗum capanɗe jeegom ɗum woni hande école o gila nden noon alhamdulillahi barke yalti e école he eɗen gandi ɗum gila e génération gadano ha rewɓe hen ha joni ala ko yaltinani o yalti hen ko kadi Allah waɗi hen barke no fewi alhamdulillahi kadi foof barke wonde rufi e wuuro he eɗen gandi won yimɓe yama tawa ganda l'historique de l'école ɓay noon Allah waɗi eɗen jooɗimo ɗo en gaddi ngal ɗo tabal mbi ɗo ko Abdoulaye Djiby e mo allim soobo jiɗiɗo jooɗade alhamdulillahi ɓooyi no fewi ɗum noon tabal ngal ma ngal waɗane feere ngal wasa majjude ngal wasa mayde inchallahu wonande ɓe ganda école Fulde o wallahi koye caali minen min goni ɗo hamin mbaɗi entré en 6e min natani huɓere fot mbaɗi exception goto tan seeɗa min gota koye caaleji caali idi wonde ko ɗo galle Abdoulaye Dembel ɗo caali ki idi wonde caali garani ki ɗo woni en jiimi baddal ɗo galle Abdoulaye Sy woni ɗo hakkude e aaɗi ko ɗo caali wonno ɗo école idi wonde min jangi ɗo duuɓi tati mairie Mamadou Demba mahani tulde classe ɗo centre o woni ɗo école o maha ɗo Allah waɗi ndu keewu ndiyam ari école o mano ko ɓakke école o yani école uddiri tawi caaleji firtama min janggoye galle Mamadou Amadou en mbaɗa mbe sikki CE2 en CM1 min janggoye galle Mamadou Amadou to hirana timmi mo wuuri mum min garti ɗo centre ɗo caali wattaka tan min garti centre ɗo ɗon min mbaɗi CM2 minen min garani ɗo
ko nde maadi ɗi maha machallah nagadi école are mahede ɗiɗo kan suuji Mouhammad Samba Yelu woni sababu men Caritas woni présidence de la république woni sababu ɗiɗo kan suuji nden maha ga alhamdulillah on moni sen mbela mbiya kanko woni premier adande tulde hunde Amadou Abdoulaye nden ga maha koye to rokka rewɓe woni centre rewɓe école artuɗo ko ɗum woni historique ko gandum e école tulde o mbe sikki son jumani ɗi libani wa eɗen jaara duuɓi capanɗe jeegom alhamdulillahi ɗum noon kadi gueɗal ne wuuri he labudde yimɓe kaala eyyi wallahi eyyi ɗum caggal eyyi alhamdulillahi wuuro ngo ene wonde e duwawu jaabaɗo holko woni enen fof enen gandi wuuro ngo ala cawli tendance uji gaɗa ɗo o groupe jiidirta ɗum ala ɗo mbi sikki ɗen gon e o heewi ɓe kaaldumi kaala mbaɗeni mbiɓe wuuro ngo wonko jogui il faut ne anda ɗum wuuro ngo ala cawli min taa ɗo cawli ha joni min taa ɗo tendance uji ɓe ne rewɓe ne worko ɗum noon ko yettude Allah ko duwaw jaabaɗo yo Allah junɗum ha juura e banggue jangde ndene alhamdulillahi ene sikka tan so Allah jaaɓi onon amical jangguinoɓe oɗon mbaɗi hen doole moɗon onon yo Allah wallane ko mbaɗaton ko ha résultat ji ɗi ɓeydo wade no ɓeydo moƴƴi alhamdulillahi jo o dumon e kulani haydara kadi andi no wiyatno sukaɓe wonno jara jetto collège ndiwe kono hay ɗum Allah dandi hen wonno niveau no ɓesdiri fof yaadi ko e zamanu he Allah e wonde moƴƴi kadi ɗum kadi ma Allah yitu ɗum noon yo Allah yittanen ɗum mi salmini mi juurima seeɗa jeewono jafoɗo ko tabarakallah ɗum a jarama par ce que haalimi ɗo komin gasata ɗum tani men Abdourim Dia haalda hen wasa haalde hen no famɗiri foof par ce que wonko juuti hen machallah ha tabbuɗa mbiɗaɓe nde hen événement kanko suuri mon oɗon mbiɗe lycée taccinede ko oɗon kanko suuri mon d' accord komo leeso bandiraɓe on jarama on kaali kala darde nde kalɗon ɗo nde darinomi wonɓe darodimi nan ɗon gonɗon jahani goto wawa wadde he hunde nde darimi nde wonɓe darodimi hoore haalaji ko Amadou Saɗa haaldi ɗo ko wonde yimɓe wuuro ngo ene nandiri ngala cawli ngala ɗum ɗenne ngal nandiral jogui en noon guila nden ha ɗo ha joni komin ñaago ene fof jog nanodiral ngal wonko wonno e miijam mbeɗa ara so tawi mi wiyama yomi haal yidde haalde ɗum kono noon ɗum kam hankkadi oɗo haali ɗum hono mawɗo kalɗo affaire fedde jangguinoɓe haali ko jinnoɓe haalde ko fate waɗande sukaɓe ɓe école o waɗande ɗumen durusaji succeni ha walli ɗum koye ñawe koye miijam wonno eyyi hawre noon ɓe kaali ɗum kadi ene ɗaɓɓa neɗɗo foof no dooni fotiri yo wat hen junggum on jarama ma jafoɗon seeɗa eyyi haalde tawde ɓiɗon hannde ko ñalawma haalde ɗo weeɓani par ce que gon kono haalde hoore mum ɗum weeɓani ma jafoɗon mais kam mbeɗa yiɗi tan mbe jogui tan toɓɓe ɗiɗi mamaroyi hen mais kam ko adi fof mbeɗa yetta organise ɓe ɗum ɗo hennene par ce que ko adda ko min to banggue hooram fotani noon foof mais kamɓe ɗo pondi ɗum ɗo ndekere e mawni ɗum ha ɓurti min kam jinnomi tan ko no Pape Sall wino aɗan ni noddude président parent d' élève directeur de l' école tan min duñaɓe komin gaddi ko ɓe nawa ɓe totta élevage ɗi tawa ala ɗum ɗo henne mais tawde ko noon yimɓe jiir tan Pape Sall wi kam noon wona noon waɗirte ɗum ɗo il faut waɗane organisation yimɓe fof nodde kalne kolle donc bon mbeɗa yetta tan e organise ɓe ɗum ɗo noon organise ɗum ni kadi mi weltima hen no fewi
ewa joni noon tawde ko e raɓɓikinade tan par ce que futuro elle koko yoni tawde haalete ko haala jangde mbiɗa yiiɗi haalde jangde nde tan toɓɓere wotere toɓɓere heddinde ko affaire diaspora hayso ko ɗo e tulde jooɗimen mbiɗa yiiɗi haalde affaire diaspora seeɗa tan affaire jangde nde mbiɗa siiwa ko waɗete ɗo ko foof machallah joni alhamdulillah rabbil alamin yimɓe ne jogui moyen de communication réseaux sociaux ɗi ne goodi sa yiiɗi andude ko yahata wuuro moon walla ɗo nokku e aduna he foof aɗa wawi andude heddiran ko taw haqqille ma nan hen walla ala hen ɗum noon haqqillam min wallahi ne wone tulde no fewi kayne kadi mi ɗanora ko sona mi anda ko yeehe tulde ha ɗum waɗi mbiɗa siiva réellement ko yahata ɗo mais suivi conférence uji amical des enseignants ko mbaɗata ɗo ko foof wallahi ne fewi ene yuɓɓi kadi ɓe mbaɗi hen koɓe mbawi to banggue miijam eɓe poti wallede e banggue galleji ɗi ko galleji ɗi ne poti wallude par ce que cukalel jangde muɗum woni koye environnement muɗum noon fuɗɗori koye galle nder galle so cukalel wone galle joni yimɓe ne ƴeewa télé ha minuit 2 heures du matin guel yahguel ɗanoyo harani ɗoygol o fina goho o waɗani devoir uji makko o janggani jamma o fina kadi o harani ɗoygol wiya ya école on so yeehi haydara nata e hoore nde par ce que ko yahata kene muñi goho kadi haqqille mum fof woni hen ko film uji waali yebde ɗi ɗum ɗon mbe sikkiran yimɓe poti haɓanade ɗum e nder galleji ɗi d' abord environnement o ko ɗum foti toon probléme o woni gueɗel ɗimguel nguel affaire jangde nde amical des enseignants ko mbatton ko son mbitan oɗon focus e nder résultat ji ɗi son ndenaki on mbatta heedara par ce que so yiha ɓoye goho on décourage o ɗiɗi o mbiyaton kon ɗum ɗo hennene ko mbatton ko mata fewani walla goɗɗum ala wona noon ko mbatton ko toujours on jurnittu hoto toppirɗe résultat o toppirɗe ko mbatton ko est ce que sukaɓe ɓe ene paami ko jangguintonɓe ko cukalel so jangguinama ha faami ko naati haqqille mum no fewi o tampinoma résultat o ko automatique arat tan wayran kono joni ceerno hayso jofni on haydara wawa sa ruttirima less tan wiyata ko yejjiri donc ɗum ɗon hoto ƴeewe ɗum ɗon mbiɗa ñaagui won hoto ƴeewe résultat o par ce que résultat o ko national ete wona Mauritanie tan ɗum fuɗɗi ɗum meeɗi arde leyɗele kewɗe mais ko résultat ɓe duttiri nde ɓe tawi ɓe poti ƴeewde koɓe jangguinta ko e sukaɓe ne paama ɗum ɓe jaara seesa ɓe gandin ɗumen ko janggre ko foti famede hen ko ha paama résultat o arata automatiquement mbeɗa ñaagui tan amical des enseignants no mbiɗon on totti kam plan d' action mi yii ɗum kadi ko ni poɗɗon wadde goppe cours de vacances o ay nder année scolaire o classe foof ƴeewe hen 5 élevage taw ko ɓurɓe wonɓe wanda no wiyete ni dofolɓe ɓurɓe wonde dofolimɓe ƴette classe foof après ɓen mbatta wadde cours de soir so ɗum ɗo gasi noon chaque mois tawa ne wawi waɗede évalué ƴeewe holto ɓe jarata so ɓamtima kadi ƴeewe kadi woɗɓe kadi noon par ce que koye année scolaire he ko nden sukaɓe mbawi heɓɓirede wona ɗaccude ha vacances sukaɓe ne gone pijirloji e ɗum ɗo sa yiyat janggin jomum haqqille mum wonta hen ni wonta hen haydara donc ɗum nafata mi sikkiran no mbiɗon oɗon mbaɗa joni ni ko noon tigui poɗɗon wadde kadi vraiment hoto keñoɗe oɗo goƴoɗe résultat o goƴoɗe sukaɓe yo paam ko janggata ko naata e koye mumen ganda programme sa waɗi CP1 programme o fo waɗa faami ɗum résultat o arata automatiquement bon mi yiiɗa junnade no fewi mais ɗum ɗo mi faata e diaspora o alhamdulillah rabbil alamin tuldinaɓe dañi yaaɓe caggal leydi no Amadou Sady wini ko joni tan fuɗɗi par ce que hewɓe hen nde jeehi nde ko a wawa wadde haydara ma sa yettima ma mbaɗa intégré mbawa andude ko yehre ɗum ɗo en installeɗa ha gasnade puɗɗa wawde waɗande heddiɓeɓe ma mbawana hoorema raw ɗum waɗi ko joni tan mais kam mbeɗa ñaagui tuldinaɓe wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi e foof yo mbaɗe haqqillaji mumen enen ken daɗaɓe ko joni jaaɗen caggal leydi e daɗɓe ɓene ɗo ndewi ɗo e mbaare ɗon sen ndewi ɗon en keɓtorako kadi en ma wod tan ko tardinen ha ko ɓurti par ce que ko question de noɓe mbiyata ni yaaɓe joni ɓe ndeɓe jahata haɓe mbiya ɗum ɗo par ce que hewɓe jeeyi ko mawni so renaki aroɓe ɓe gandata ni ko poti wadde jinmi ko yimɓe mbaɗa feere ndenta diaspora namdi ko unité
diaspora France, diaspora Canada, diaspora Amérique, ɗum ɗo en fof ko diaspora tan mo goto woni noon diaspora. Mbeɗa ñaagui diaspora ji ɗi fof yo ndentu gona unité goto ko tuldinaɓe tan yo mbi tuldinaɓe so ndenni minen nde min gari Amérique nde min doganno ko fof yo wiye diaspora ɓoggey min tawi kadi fof no wayi fof dental ngal ne manki seeɗa par ce que diaspora hayso ala haydara soɓe ndenti tan ɓe ndendini koɓe jogui ko kamɓe mbawi wonɓe ɗo ɓe par exemple tuldinaɓe wonɓe hannde caggal leydi ɓe goto fof sen fiya bujjoyi euro e wonɓe caggal leydi ɓe wallahi molngal min mbawi made école ha feewa haydara ko unité o manki mbeɗa ñaaguiɓe nde min mbaɗata unité mbeɗa ñaagui mi anda noon danam ndeɗo wawi hadde foof kala keɓɗo ndeɗo dande yo tinno ɓennino ɗum e diaspora o yooɓe gar min mbaɗa diaspora goto ala foof ko wiyete diaspora Amérique diaspora États-Unis non diaspora goto wiye diaspora tulde ko daña foof no famɗi foof e hewde foof taw ko ɗo artata taw so arti yimɓe en jiite hen koye mumen mbeɗa ñaagui ɗum yimɓeɓe mi yiiɗa junnade no fewi mi salminoma juurima on kadi mi wona neɗɗo kewɗo haala mi wawa haalde no fewi sana ɗum Amadou Boukary wiyatema aɗa waɗa émission radio ɓenni eɗen jetta aussi Amadou Alassane Ampayal o noddaka de ko kiram tan par ce que kila henke mo noddami o wi omon ɗo wawa gasde taw warani hen par ce que ɗum ɗo fof ko kiram ɗum fof ko ballal e mi sikki ko waɗa ɗo ko ma woɗɗini ɗum e nder aduna o avec Ides TV par ce que ko télévision woni ɗo télévision ko télévision keptinaɗo par ce que hande machallah e mbaɗa gueɗe kewɗe so tawi kanko hoore makko o addi hoore makko o ardani yoɓe hedde ko kiram tan mi sikki ma wawa wallude men ha ɗum wawa yettede ɗo foti yettede to e Jules Diop aussi kañumne ko windiyanke so Allah jaaɓi min jiiɗum e cridem ayi mawɗo leydi ma yiɗum par ce que cridem mawɗo leydi jotta ko ñalawma taw janggani ɗum ɗon foof ko wiide wuuro ngo ene jogui wawɓe wadde wona kanko tan ɗum ko wadde nde ko pellital tan mais wuuro ngo ene jogui wawɓe wadde kadi ko no pré basande wi ni ko waɗoɓe mais yoɓe jokku golle eɗen cohli ɗum eɗen jiɗ ɗum noon hade men yaade remise o par ce que fotoru nan yono mais ɗiɗoɗen ɗo quand même il faut ko min dokka ɗumen kaala ɗum woni Ama Ceerno tanam golludo eno nan won fof no micro o ko noadi ko ummi den sa suma noadi ma hal ko waɗa ɗo ko sala debi ɗum noon Ama Ceerno eɗen jetta kadi sababu joƴƴinnan ɓeeɗo sukaɓe hono Amadou Coumba e joom suudu muɗum eɗen duwonoɓe moƴƴere yo Allah mana yoɓe moƴƴere yo Allah sembinde o Amadou Coumba haaliɗo haala diaspora yo rendu diaspora wiyama yo rendu saka noon kam enen wonɓe ɗo e leydi ɓe enen wonɓe wuuro ɓe alhamdulillah rabbil alamin koɓe kayɗo ɓe wuuro ngo ala caabi ɗum ɗon noon wuuro ngo ala caabi kono noon ɓeyden kay ɗum ɗon tawde ko ɗon ko wuuro ngo fof yo rendu dental ngal ko namnaka fof wona diaspora tan wona wonɓe ɗo e leydi tan wona wonɓe wuuro ɓe tan ɗum noon yo Allah rokku min dentirde yo Allah rokku en kadi ɓerɗe wawde waɗande wuuro ngo ko nafa en mbawa haalde ko haalno eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala présent respecte 2 minutes ɗiɗi tawruni tulde ɗuɓam wallahi min welti beelema min tan andi beele moɗo o sono fotiri o komi naɗo programme moɗon tan jafoɗon mi noon ko min ñaagi kongo min kaltit inchallah weltaram tan mi wawa arde mi yiya rendu tulde dubaw mi wata haalde konngol hayso konngol ngol moƴƴani mi haala mi wawa c'est plus fort que moi weltare tan noon woni ko haalnimi no jiirmi ɗum ɗo ni ene welimi kadi mi dañi ko kaldoymi simi jiɗmi ko renndo gonɗomi ko koye ceerno Ablaye Bouben kalna wenda ko Ablaye Lamen kalna min jiiɗi ɓe gaddi ɗum ɗo galle sammare ngo jippi nde min kaali rewɓe tulde no ndiɗo no yaran kum faman hen kañumen fof gadi omo haali ɗon konngol yan hen konngol ngol ha joni mi rokki yejjude ngol e ngol welimi kadi ngol weɗi tulɗa fof kadi ngol foti weɗde tulɗa fof o wi kanko woni mo tabbinanimo tan ene wawi ko tuldinaɗo
par ce que ko kilifa e nuwaji ko kala biyo o mbimi ko heedi caggal Allah ɗum caggal makko no ala luurat o liɓi ngol ɗo kongol am kalen tawa min betti ñande mi rokku haalde min kam ñande gonmi ɗum wayde ganduɗo ayni kalam ɗo en ko alhamdulillah rabbil alamin komi sakata yotti somi haali se tan mi wayata ko noon ɓe simata ko ha kadi puɗɗi mawɗo ko hata kadi ɗum noon mi weltima kadi mi dañi ko kalnomi sukabam alhamdulillahi rabbil alamin puɗɗinaɓe wonɓe nuwadiɓe eɓe mawninimi eɓe teddinimi kadi eɓe jiiɗi wuuro ngo ɓe mbaɗanno ɗon ɓe ponno kadi eɓe ndendi ɓe caraki mbeddi noon eɓe ndendi ɓe caraki hay goto feeraki ɗum ɗon ni alay saago somi ari ɗone moɗo mi dañi goɗɗo ren wonantam occasion haalan ɗon ɓesmo on to allahumma salli ala sayyidina muhammad jarama teddinima an a teddinno mawɓe wolloɓe homɓe aɗa rewi ɗumen a rewi ko mbi fof sene feewi so fewa a wondaka a waɗat ɗum noon sa rewi mawɓe sukaɓe so kadi ndewe allah jarama yo Allah moƴƴen joni julat 5 daroɗen gila ko ɓooyi toujours ɓe ɗinno haalde ɗum ɗo occasion présentaki ko affaire jangde nde pour rappel tan rawani hedde fin année scolaire fetta men rendinino kalis yidde wondude rewɓe e julɗi ɗumen malheureusement kam ɗum nani kono kam ɗum lenni kalis o min gaddi caggal ɗum min miiji hen waɗande classe 6e année des cours de rattrapage nden min gari ɗo noon min tawi ɗo ala no wayi bon min jii kam ɗum min mbaɗi ɗum min gaddi min toti directeur o e tini min jangguinoɓe ɗiɗa enseignant arabe et français ɓe mbaɗi ɗum kono l' enseignant arabe la wonko hokkunomi waɗa ko yiɗi tengtinde tan alhamdulillahi ni ɗum waɗama han kadi Amadou Coumba haali hen woɗɓe kaali hen o wi ko so tawi yimɓe waɗa cours de rattrapage yo yimɓe puɗɗor premiére année ko toon ƴoole ummorto wona 6e année minen kam min mbaɗi ɗon 6e année donc ko yiɗi tengtinde tan yen mbaɗ cours uji de rattrapage taw ko gila premiére année ene walla ko gueɗel keɓɓiguel ngel ko yinnode ko wayni kaalen hen diaspora o e enen foof yo won ko ndendinɗen tawa école o ne jogo fond par ce que min mbaɗi constat min mbaɗi enquête aji seeɗa e guureji saraji men par exemple tan ko waɗa exemple Cidé diaspora umen e woɓɓe fof ne ndendina kalisaji ne jooɗi so jangguinowo manqui ɓe guitta hen ɓe ƴeewa mo jooɗi ɗum mo jangguina classe ala fof ko mbaɗata so école uddi jangguinoɓe ɓe wooda ko mbaɗana won heɓe jeeyaka ɗo mbaɗine passe uji mumen jaaha ɗum noon no Amadou Coumba wiri ni no ñagori diaspora o yo rendu waɗa ɗo hen ni hono ni tigui jiɗirɗoni ko yidde tengtinde tan ko yi en mbaɗ ɗum kadi hay kamɓe jangguinoɓe nde min gari ɗo nde e récréation min gari min tawi ko hay ata e mabɓe 10 heures ko no ɓe débrouillirto ni ne yurmini donc ko enen wuuro ngo ko enen poti darade mbaɗen hen dole men no ponno enen wonɓe ɗo ɓe ha diaspora wooda ko ndendinɗen totten école o mballiten les parents d'élèves mballiten l'amicale des enseignants mbaɗa ko ponno wadde tengtide wonde Allah no wawi ɗum wona e ɓerɗe e gollal dental ngal wona ɓerɗe e gollal donc no wirani payene juɓɓudi remise de prix o no wayno Abbay rokkata ɗum ko Mariam Abdoulaye Ba rokkata kitta Abbay o donc cahier plus même 140 stylos stylos ji c'est net mais les cahiers ça dépasse le nombre pour bien ouais, les cahiers c'est double donc c'est symbolique, c'est important on dara Abbay nade teɗi lo mumen donc les photographes et les caméramans faites vite comme nous très bien on passe à Belourdi nombre effectif école mabɓe e kayeji ɗi goto fof heeɓi le double ma won service ko namdano ko donc Allah jarama on jarama Belourdi naaɓe e notare ma hakkille kala heɓata ɗum ko président union des jeunes hayso tawi woni ko nayejo donc ko sport ɗum ɗo ko sport e gandal en esprit sain dans un corps sain bonne chance
Donc on vous remercie aussi. Vous venez reprendre. Donc, c'est bien. AIBS. Très bien. Voilà, la cérémonie commence. sukaɓe en jii nayeɓe nan darini jagga kayeji no tottude bale feere janggol sabu nayeɓe gona janggol jarama barakallah machallah moƴƴi jarama alhamdulillah Allah jarama on jarama caggal duuɓi capanɗe jeegom vraiment Allah jarama on jarama ɗo école oɗo kikiɗi joni yimɓe darima ɗo sermini e mami dokku am bayal wiyama kankone vraiment min Amadou emin jeeya e première promotion oɗo école ko 62 min naati ɗo hande ko 2022 woni duuɓi capanɗe jeegom alhamdulillah rabbil alamin goto o foof taniraɓe mum no galle eɗen jetta hen Allah eɗen mbiya ɗum ɗo yo yaaru yeeso yo Allah nawru ɗum yeeso assalamu aleykum wa rahmatullah Allah wurni en kadi ha en tawama hande Allah wurni Allah wurni en kadi 60 ans goɗɗi Allah wurni on 60 ans minen sago min kalen seeɗa minen goni premiére promotion janggude e oɗo école kesso min mbaɗa e classe min kadi anen min duttina classe amen ɓakki min mbaɗi 6e année merci beaucoup donc on remercie tout le monde yo Allah ɓeydu lawdi ɗum yeeso woɓɓe e woɓɓe janta papa on awat ɗum salmini mi yettima e gollal ma gongal fayi ko salmo ko fuɗɗoɗo haalde o haali haala bikuji ɗi wona biko tan on bindowo ene waɗi ɗo ko kadi mbeɗiɗi hen kadi tentinde ko wona ɗum ko joni ko ko communication on ko moƴƴi ko téléphone aji ɗum moƴƴi ko waɗama hay chargeur uji ene goodi loko mum min mi yii ɗum e mbeɗa jogui chargeur o salla jaaɓi mami holli on donc ɗum ɗon firti kam Amadou Coumbo woni hen liggade yo yimɓe gandu ɗum yo yimɓe gandu ɗum woni hen liggade o yiɗa ɗum haale kono alay saago ɗum haalete puisque woni hen liggade chargeur téléphone hande nan ɗo min mbeɗa jogui ɗum aɗa wawi chargeur mo tawa ala hay ɗum nden chargeur ana ko battir ɗum mbaɗa courant tan jaaha nawra téléphone ma chargé ha kadi ha gasa garta ɗum ɗon ko hunde mawde so ganda ɗum gande ɗum o waɗi ɗum merci on jarama